seeɗa mbaɗa sohlunoma seeɗa tan seeɗa non yiɗi bonnande neɗɗo ɗum yiɗi ala hay a ɗanotako awbata a ɗanotoɓe ɗano miski min de sa anndi ko gonmi dow mum ko a haalata ko kalta ko waɗen finata goppami fina ala fadata ko urgence ko jam jam ɓolo koto alsan gummima eyi woni jamironde noon min jewta caɗele leydi ndi sabu an a majjani leydi ndi no wayni ko caɗele ɓole prix ji fof koko ɓeyda anani sen pini ma mbaɗen ni nanayen dépense e nder nden yewtere min gonno ha miijo ari hen min mbi emin mbaɗa organisé business min e Alsane oɗon business noon an a wonani hen sara ko hen jeeyɗa kadi e king kañum ne naata hen sabu ala rondade ala liggey doole ko liggey hakkille e nanodiral e paamodiral e nanngude e ɗemgal mum anani oɗon liggey noon sen naari hen min keɓ kalis sabu joni ko hono ɗum tan yahare leydi ndi mbaɗen no yimɓe mbaɗata ni nguurren te eɗen poti wurde business mbiɗa dil natani hen ha sirani hunde fof no wawi tawdema e dil aɗan ko woni dilan aɗanni hunde fof no wawi tawdema hen mbiyan an ñande fof tan an mawɗo silla e ko gaddanta yimɓe a miijotako tan ko miñi an ko miññaki tan ko ɗum miijotoɗa ko kalɗa ɗo ko haydara ala ko siiri hen jiɗɗa nadde hen nanna kam hen nanna hen mbi aɗa jogui bajjo goto a ƴewde mo kalɗa ko dil hunde fof no wawi tawdema eyi ay tuba ko wima qui risque rien n'a rien tuba ko noon wi qui risque rien n'a rien on ɗum kala dal mo risquani hay hunde a dañata hay hunde sirani kala ka tampanani foof a ñamata barke mum sirani mawɗo silla ande koni sirade sira ala ko siiri hay ko jorimi ɗo ko sirani bildini no wawi samde yam ana jolta e oto jaaha fuuta wona risque oto no wawi waktirade wala hawla kono a jollat hen jogɗa hen anni e moƴƴo jogɗa hen ala an haani haala risque aduna fof ko risque disken nguuren mbasen risqude mayen ɗum waɗi disken nguuren haala jaam ala ka mawɗo ɗum ko laab ko yo haala jaam ko haalde haala mayde ko noon tan aduna kay ko noon tan min de kan woni ɗo jinnaɗane caggal Allah e nelani muɗum ko caggal ma min ndewi a jaɓi no mbaɗen Seydou ko gamɗo joni ɗo jonno mi haalde mo ko gaynumi tan lelimi ɗo e ndekete mumnimi ko gamɗo konko mo yiɗi ɓanndu ndu eyyi ɓay noon ala yaade garta en ɗum ɗo e ligguel hakkillantagal on wawi nadde hen mo naat liggoɗen ɗum inchallah a jaɓi de eyyi so waɗi so ari mi yimo ko puɗɗimɓe mumnami ko mi yimo wirti ɗo hene ganda to fayi so ari joddeɗen ɓeyɗen yewtude inchallah rabbi eyo wona ɓumen anduna jabat ñande wonde noon sa tawi neɗɗo ne ɗani woto findi ɗum eyi ɗano jaam yam sabu Allah ɗano ɗum ɗo aɗa wawno woppude ham fine ala koko heeñi il faut yimɓe puɗɗo golle ɗo e janggo walla ɓaawa janggo lelo man men dañi million ngaji ko ɓuuri milliard uji min daña lelo en mbaɗat ara e joni walla ha ɓooya ala ha ɓooya ɗano koyɗiɗa kam no nanani yana jikku salsalɓe koyɗitoɗa ham aɗa waɗa ngol iba ñangde o wi dadde sa koyɗitoɗa ham Ibrahima Alpha Bayal Bayla ɗaw ko gorko jalmi a jalata tampa yew tan dadde sa aɗa koyɗitoɗa ham hande mbiɗa emo hoyɗita
wonde ko jiɗɗen wadde ko wona e dow mum ko miijo ko noon mbiromo on ni ko min e Alassane gaddi ɗum sabu yewtere ko ɗum tan nafata kadi eɗen fof eɗen gandi oɗo saaha no yimɓe mbayi ɗum tagi noon kadi ƴettoɓe tiba ɓamdat tawde gollal ngal ko enen fof mbaddata ɗum alay saago ɓamden kadi kala ko jiiɗa waɗata ko guinol golle kaari heedi ɗo mbasen felgodirde koye men tawa sen dawri golle moni foof andi ɗo daroto en andi to haaɗata ɗum noon kala ko jiiɗa waɗa ko organisation capitaine kam réseau o an min mbaɗimo ɗuma eyyi Alassane an woni capitaine réseau joni wasata taw an woni yiyande nde joguiɗa hen taw nden ɓuuri yuɓɓude e golle ɗe eyyi yo mi ɓeyda tan gueɗel gotel tan ko mbiɗa ko so yimɓe ndendiri hay soko fenani ndendi gaño no ɓerɗe ɗe ndenti hikka de en jii coupe d'Afrique o ari ɗo wallahi wallahi ɗum tan woni résultat hay sokoye fenani ndente e dow fenani de mbaɗon haɓɓere wotere tan on gaño ewo min noon ko ndesnuɗa kam ko minen gadduno wadde ko fiye ko tullay bo tullay an a majjani onon rewɓe onon ɓuuri suusde seereme onon ɓuuri suusde naatde yaltu waɗimama confié kala debbo mo ganduɗa ene jaahi mbiya ɗum ar ceerno kaari nan ɗo jattuma ene waɗa ni saaha anani loora hen wonen yimɓe ma anda noon wona jinne o Seydou kañum ne ko jaho mawɗo kadi sohaɓe ne tampi ha ɗon tawa yadde kala cuulan mo soyni jintoɗo avenir mum yo addu ɗum e ceerno kaari wona noon cahan kanko ko ɓoyɗo funtede ana ɓooyi yatta ceerno wiye no woodi taw woodani kala ko mbaɗɗon e makko ko ɗum mbaɗɗon wadde noon yo ruttino e men enen annene guiƴam an kam machallah ko an woni teppere Dakar kala to natɗa coɗɗa cottuɗa wawi addande men guila leader ma politicien ɓaɗo pertino sa yimo ngolɗo so arti o gancor o ara wadde noon zor mboɗo sikki tacticol o e mbaɗi classement o timmi mais kadi haɗata kadi saaha tawi ɓiye Seydou addi tawi tulla e anda on taw ko debbo tulla mi totta ɗum lootam ɗum ne waɗa des fois rewɓe tan de o loota rewɓe tan des fois kadi ne ara hay an royidemo ya loot ala fof no wayata l' essentiel kala gaddu tan goɗɗo hoto feeñe liggirɗen noon business o eyyi te mbaɗa andi kam ɗo e lebbi nayyi non mboɗo sikkirane maha min gueɗel tan haawi kam hen saabu ɗum ɗo ko mbatten wona hunde famɗum te wona lawol mbaɗaɗum e nder leegal ngal koɗɗa ko ɗo mbaɗɗen ɗum ɗo tan min ko ɗum tan haawi kam hen te ken fotɓe yaltu leegal ngal ɗum tan haawi min hooram ni ko ɗum wonno miijam min sabu mboɗo yiya bon ko kalɗen ko yiya ha o jambi ɗum kadi mboɗo miijo enen sen mbawi wadde ɗum ɗo en taktide zo mbawɗen holto mbawɗen wadde jour ɗum ha ganduɗa keftinta e saabu leegal ngal oɗen gandi ɗe mbatta haqqillaji eyyi hande noon so bamam tan hande yalti ɗo bamam politique o indi mum bone politique no haala noon so darima hande en wiyani walla no wiyani ko ɗum noon bon min ko toon tan kaldammi da sagam mi anda holto ƴewto ƴettuɗen kono sagam konko yen jaltu leegal ngal te eɗen ganda ɗo ko ɗum kay eɗen ganda ɗo ay min mbima ko réseau ko tiktak wallahi saabu nde min jooɗi nde hay ɗum nde min kaali hen won nokku goto mo miiji kadi min jeehirode min gandi oɗon nokku eɗen mbawi hutorade ɗum ene woɗɗi ɗo hay goto anda hen toon dal machallah de moƴƴi toon hay sen mbaɗi neɗɗo mbawi waɗede identifié kadi ƴetti ɗum suudu toon ñalleɗena hiira fiiri noon go fof artoto to durtiroto jeeya kadi tawde joni piis kadi ene weewi cooɗen piisuji goɗɗi enen fof ɗi mbaɗirten hunde nder nde so paari sen jippima ƴetten ɗimen kadi an ɓiye ene janki eyyi wonko andani nder ɗum ɗo mabɓe ɗi ɗum wiyanno réseau ara joɗa yiye ceernaji filmé tan hiire bablude comme ceerno kaari mboɗo wawi kaari fiye waɗa noon film men tan en wello men nder réseau ji wawi ceerno ga an mbaɗa noon hay réseau ji eɓe jooɓa mais ɓiye so jogui ɗum tan wawi wadde men ɗum ne moƴƴi hayni on wawi joɗade kadi o filmé omo ƴeewa gasi inin wawi noddude e appelé wiye kañum ko ɗanino caggal leydi ronkuno dañde kayitaji o ceerno oɗo jokkodir o dañi kayitaji wonɓe caggal leydi ɓe fof kadi gara wallahi surtout adno ko ni joni ɗon tan yimɓe ma yettu daña enen noon en seeranɓe ɓooyi funtir men enen joriɓe ɗo ɓe seeranɓe ko ɓooyi ñamde haalisaji men en jiyani en nenan wadde ha noon il est temps enenen joftoɗen ɗum ko il est temps joftoɗen te ma yini ceerno garɗe ma wiwa safo ɗum min aɗa ko ɓuuri musé min ba hayde kalanɗam haalkande min ndeeɓi gantinde seeɗa kono aɗa siftorde nde mbimami ɗo en ceerno goto funti kam ɗo ha wiyan sodni kam ɗo sondelaji mbimi aduna noon ko joftiko miiji ɗum ɗo mbimi on waɗi réussir par ce que ko ñaman kam ko
mi rutta ɗum ɗo temen nayi imar tawa dépense wona ɗo haala ɗum ɗo ɗo haala ɗum ɗon déjà nelda mais a fama cuulel gonɗo e examen yiɗat tan kañum ko dañat ɗum tan ɓolu gonɗo mais enen ko wuƴugo ɗen hay bujjo hoto jawe inchallah mais kane kadi ƴewgal no foti ƴewirtem ley ɗo temedere tan ala ƴewgal joni ko temedɗi temen nayyi temedɗi e gasi joni ni mbatten te gonɗo kuuji meɗen ɗi enen eɗen mbawi sen mbi yimɓe enen ko temen nayyi o ƴewirta moy dañi ko ɓuuri so ɓooyi seet tan o ɓeyda won jeeɗiɗaɓe e ujunnaje ene janggi ɓeydal ene janggi an kala ko fate jangde wallu hen bammani windu tikkiraji ceerno kaari marabu kaari ɗum ɗo e ɗum ɗo mbaɗa affiché nder réseau ƴewatma sociaux wi cokkumbo cokoti kumba waɗi jinni wulaali jinni sa memi kam min wawma sa memani kam ko min wawma o woni jinni yo won jini woli jinni o walaaki taran jinni ala to ngay ginen disɗinemo ay jinen ni mum nena mara ji ɗum ko village wonno go bongo gasi nana men ko sabro ɓeɗenaɓe sabro ay so joɗima joni comme joni so joɗima an gonta cega aɗa haala ɗiɗon haaluji o woni wiide ko jinneji o haalta ma deƴa atmata ɗon mi wona nder mi wona nder ay woni wiide sakko ɗum ɗo yo woppu ɗum ɗo an ko ni mba tan waɗi andi neɗɗo o de moƴƴi joni moƴƴi aɗa rewɓe joni jiɗi tan ko tamde worɓe mumen moƴƴi kasi moƴƴi joni ini pour la vie woni ini pour la vie kadi o en gam firtan min ɗum woni ini pour la vie nden pour ɗum ɗo ko wonande objectif ko wonande eyo voilà yen mbaɗa réussir voilà e min mboɗo wiya kadi mi ƴeewa Fana leɗɗe guila joni puɗɗimi ligguey jiilomi leɗɗe woto yejjid weli weli ngel de eyo weli weli ngel addor ɗum